Samb, ñu ngi leen di nuyu pour seen teewaay, parce que tey lu ñu indi fii mooy réunir jigéen ñu Médina Yoro Foulah pour jox leen, en tout cas tàggat leen ci wàllum, en tout cas, formation yi, pour ñu mën a defar saabu, mën a defar Omo, mën a defar eau de javel. Te je pense que tey gis ngeen ko ci ñaari fan, jigéen ñu Médina Yoro Foulah toog nañu, en tout cas am nañu formation boobu, def nañ ko ba réussir nañ, ba def nañu ay produits, parce que y a eu en tout cas plus de 30 bouteilles d'eau de javel qui ont été en tout cas produites, mais également de madar et des sachets d'Omo, de madar et des sachets d'Omo. Donc loolu lu am njëriñ la. Beneen aspect bi mooy gis nañu GIE yi bëri nañ ci commune bu Médina Yoro Foulah, mais bëri na ci aussi ay GIE yu nga xam ne amuñu ay reconnaissance juridique, amuñu ay kayit. Moo tax tey ñu ñëw réunir leen ba pare wax leen ni nañu déclarer GIE bu nga xam ne mu déclarer nombre de femmes bu mu am, nombre de personnes bu mu am ci GIE bi ak wala ci groupement de femmes bi, pour ñu mën a xool est-ce que ñoom am nañu kayit wala amuñu. Bu ñu amul kayit, ñu xool, ñu won leen, jàppale leen ba ñu gis yoon bu nga xam ne mën nañu am kayit boobu. Mais également ñu réunir leen en coopérative et en réseau, parce que gis nañu tey l'État du Sénégal, à travers sa réorganisation ci ministère de la Femme et des Solidarités, moom lu muy def mooy lu ci ëpp solo mooy accompagner les coopératives, mais également dans le cadre de l'économie sociale et solidaire. Lu ñu gën a gis mooy lu ñuy conseiller mooy ñu réunir en coopérative pour ñu mën leen accompagner, parce que kenn nit lu mu mën, je pense que fukki nit moo ko mën. Je pense que moo tax tey ñu réunir fii pendant 2 jours, accompagner lu toll ci en tout cas 18 nit, mais également 38 GIE bi nga xam ne teew nañu fii ak groupement, ñu man leen gunge, man leen accompagner, man leen tàggat pour suba ñu mën a demal seen bopp. Loolu moo taxoon ñu ñëw fi tey. Boo ñu mënoon wax tuuti ñaata jigéen ngeen tàggat tey ci, gis nañ ngeen jox leen ay mandarga, ay kayit, kayit pour lan la? Voilà, donc tàggat nañu 79 femmes en raison de 38 groupements. Maintenant kayit yu ñu leen jox mooy mandarga ni ñoom subir nañu formation bi ba lii mën nañ ko defal seen bopp. Je pense que loolu am na solo, moo tax tey ñu jox leen kayit yuy mandarga suba suba bu ñu laajtee est-ce que ci Médina Yoro Foulah am na ay jigéen yuy def transformation saabu ak eau de javel, ñoom mën nañu génnee seen kayit ne waaw, mën nañ ko te mën nañ koo def. Moo tax tey ñu jox leen kayit yooyu pour mandarga loolu. Merci. Merci. Aleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp ñi fi teew, tàmbale ko ci suñu yaay bi fi njëkk a jël kàddu, mooy may Farmata, di nuyu ñëpp ñi toog fii si ginnaaw, di rafetal tamit teewaayu jigéen ñi ci département bi yëpp, rawatina nag tey fii nii ci Yoro Foulah. Gis nañ mbooloo bëri bu bëri ñu daje, mais fii aussi vraiment remplir nañ gap bi, te jàpp naa ni aussi incha Allah dina am continuité d'après li ma gis ak seen engagement. Maa ngi leen di ñaan daal, bu comme ni ngeen commencé nii, bu ngeen yem fii nii kese, bu ngeen yem ci benn bés bi wala ñaari bés yi kese. Je veux juste ngeen continuer, ngeen liggéey ci lii. Incha Allah, maa leen ko wax, di ngeen ci gis seen bopp, waaw. On salminaama. Ko adii kon fof, meɗen yaafino on pour jooɗagol ngol, parce que hannde aduna o, mo yiɗaa yo no hawju, mo yiɗaa yo no jogii haajuuji. E ko adii fof, mi salminay noon kala ɓe ananta ɓe ƴetti temps maɓɓe, min ardii ɗo. Ɓe wonɓe ɓaawo am ɓe, mi salmina vraiment monsieur Diallo, e tonton Hammadi Dem, Mar Diallo, e naane Buuba Mané waɗɗo men rattrapé ɗo. Parce que depuis hanki heewɓe no nodda mi faalno arde, mais pour ɓe tawtore ko watte ɗo kon pour yimɓe ɓen, parce que okkindirgol ganndal watte ni. Commune mo Médina Yoro Foulah, presque ko yahata 79 femmes, en raison de deux, woɓɓe ɓen selon doole GIE, woɓɓe ɓen noon ko gooto, min noddiri ɓe pour ɓe ara. Ɗum, so a ndaari ɗum, presque ko 38 GIE hawriti ɗo. Ɗum naa ko weeɓi. E ko ɗum waɗi haa yimɓe ɓen dari kuto kut, hay si faaɗi, mais onon yeru ɓe Allah arsiki haa heɓi oo ɗoo formation, waawon homo kala e mooɗon heɓa attestation. Ta janngo, parce que Yero Fula ko yaajay rek. Anndi hanki mi darike ɗo, miɗo haala, balɗe seeɗa si ari yeeso, mi nodday on ni pour waɗen réseau. Hannde, à notre grande surprise, ɓe waɗi lancement projet ari ɗo hannde. Ko World Vision e Casades, ko mairie Médina Yoro Fula waɗi lancé réponse à l'insécurité alimentaire. Anndi honɗum woni ɗum? Région Kolda fof ko Yoro Fula ɗo, département Yoro Fula ɓe lancé ɗum. Te ko hannde ɓe waɗi ɗum. Te enen hanki, enen haala ɗum hannde, min mi meeɗaano anndude est-ce que on projet sa ara e lancé ɗum. Te hannde bimbi ɓe lancé ɗum. Ko mi watta ko mairie, goɗɗo noddi mi, wilan pourtant ko lancement ɗumanti on ɓe watta. Ɗum woni honɗum? Woni kala ko ananta no remeeɗo, wano follere e kala ko fewnte ɗo ɗi ɗumantinji, ko ko watton ɗo transformation woni bisaab, walla ko jardin jogiɗa. Ɗum hara ko ɗo waawete waɗeede, ɓe waawa waɗde accompagné. Saare waɗi. Mi weltiima buy, wonaa seeɗa. En puɗɗiima bisimilla hanki. Mi waawa wiide jo fayda e mbaawa wiide alhamdulillah. Parce que enen keewi ɗo, en ngaɗi kala ɗo rewɓe keewi, ta fooɗo e seytaane heewi ɗoon. Kono alhamdulillah, hay gooto nanaani en. Mi weltiima e rewɓe Médina Yoro Fula commune. Parce que mi waɗi département o fof, tournée départementale, mi waɗi 11 commune ji ɗi piiw. Rewɓe ɓe njiimi ɗo ɓe, mi waawa wiide ko ɗo ɓura areede doole. Machallah. On kolliri hoko ɗo woni chef lieu département o. Mi jaaran noon madame le maire, mo nganndanteɗaa ko kañ, kabir puɗɗimi arde Yero Fula. Kono galle mum ɗo jippotoomi. Mo yajjini mi, waɗi mi ma ɓiɗɗo ni. Mi jaara ɗum. E mi jaara aussi rewɓe ɓe nganndanteɗaa ngari ɗo hannde. Ɓe ni ari en nooraade, parce que groupement ji ɗi mbiyaa chaque groupement adda rewɓe ɗiɗo. On pormaama, groupement yo addi rewɓe ɗiɗo. Pour honɗum porme ɗon? Pour si on koori, mbaɗon démultiplier. Kollon keddiiɓe ɓe. Parce que ko ɗum woni autonomisation. Si on kolli keddiiɓe ɓe, han, on liggoro heen, njiyon heen koye mooɗon, njiyon koye mooɗon kalan e poosiji mooɗon ɗi. Parce que enen nganndi debbo yo, ɗi huurora eau de javel, ɗi huurora savon liquide, ɗi huurora omo e nder galle mooɗon. Si tawino ko onon rewɓe ɓe pewnantani koye mooɗon, onon cotta ɗum, onon kuurora e nder galleeji mooɗon. Bénéfice poɗɗoɗo yaade e entreprise, mi sikko ara e mooɗon. Parce que enen rewɓe enen mbelana tout le temps financement. Kono neɗɗo rawan ɗo e a ɗaɓɓande financement. Hollu ɗum taw hono gollirte. Si mo waawi golle ɗe haa pari, a ɗaɓɓanaama financement. Noon woni, si mo heɓi financement, mbo anndi ɗo nattintam. Kono deɗɗo a yiɗi mbo hollude financement, ta alaa formation, ɗum woni ɓankaale o ñaama. Wattu yoɓgol yoni han, ndemboyɗa dulaawo, njaha ñawloyɗa ngadda. Te ɗum wonaa ɗum paalene. Autonomisation mbiɗo. Awa, mino yetta noon kala, mino jaara rewɓe ɓe ngardumi ɓe, Mariam Bachir Bari. Non seulement ko sehlam woni, mais aussi minen ngondi ɗo Mojib ɗo. Mino yetta aussi Asiatou. Kono noon, mbarinora min o, ɗum woni délégation jooɗiɗo ɓaawo. Monsieur Diallo, ya aussi Alpha Bachir. Pourquoi mbarinora minen toon? Min mbaɗi 11 communes. Commune kala, kala ɗo min njehi, coordination o waɗanta rewɓe ɓe bottaari. Kono min mi yii ɗo hanki ko min ngari ko, kañ tan gooto yaltini. Yo walliri rewɓe ɓe pour ɓe bottaari balɗe ɗiɗi. Ɗum wonaa ko ko famɗi woni, wonaa ko ko weeɓi woni. Minen noon, o formation mo min ngokkiri ɗo, mi waawa wiide ko e doole amen. Kees Mojib o, et les responsables, ɓen kala ko mi waɗa ɓe remercier, les responsables des 11 communes du Mojib. Kayen kala gooto ko min mbaɗi levée de fonds. Woodi noon kala worɓe ɓe nganndanteɗaa ɓe mballiri minen heen. Ɓen noon kala min njejjitaani ɗumen. Kala mo nganndantaa walli minen e levée de fonds, minen parce que ɗum min nganndi levée de fonds. Min mbaɗi levée de fonds pour o amen tournée, worɓe ɓe nanngi heen. Mais aussi rewɓe ɓe kala responsable nattini heen junngo muɗum. Ɗum waɗi responsable ji 11 communes ɗi fii ɗi Mojib ɓe, mino jaara ɗumen buy wonaa seeɗa. Awa, ɗo nguddiranmi ɗo tan woni ɓeydugol tantin ko Ousseynou haali ɗo ko. Il faut que rewɓe ɓe, si formaama han, formation ɓooyi arde e nder département he. Ɓooyi arde. Kono jooni aan pormeɗa, ngokkeɗa paas, ngokkeɗa bottaari, ngokkeɗa boisson, si a yehi a hurorta. Aan noddiɗa formation kala hakkille ma rek e ɗini ne ko joɓeteɗa ko. Kono si tawino ɗo ko onon ɓaŋi formateur o, njoɓon ɗum, mbo ara mbo forma on, ɗon on mbattana ɗon yila. Hakkillaaji mum ɗi wona he, parce que ko kaalisaaji moɗon woni. Awa ɗo noon kala minen paala, ta onon huurori ɗum. Parce que le 28 mars, inchallah, la coopérative agro-sylvo-pastorale, ɗon ko min woni présidente o, Minen kawra toon to Badion, min mbaɗa primé les trois meilleurs groupements du département. Min mbaɗa ɗumen primé, parce que mois de mars enen nganndi ko mois meɗen woni. Kala groupement mo ngannduɗaa ɓuri liggaade, parce que Ousseynou, c'est le formateur, mi hokki on numéro muɗum, mo laaran min ko ɓe mbattani produire, ɗi holla ɗum par vidéo. Min mbo haalna kam. Ɓen mbaɗoyte primé, ɓe hokkete kala cadeau ji toon le 28 mars toon to Badion. Ɗum noon awa minen ñaagi on noon, kala groupement hootɗo waɗa feere no ɓe golliri. Woodi mbiɗo ɗo matière ji ɗi ngalaa ga. Ha, parce que enen, enen mboɗɗi seeɗa, enen mbaɗi enclavé le département de Médina Yoro Foulah. Pour noon produit ji heɓo, mi waawa wiide c'est pas aussi difficile, parce que onon jogii numéro Ousseynou. Kala paalaaɗo produit na noddu ɗum. Mbo waawan, enen ɗo jogii bus ji, njahooji ɗo e Dakar ngarta. Que ça soit butelaaji, produit ji, ɗin piw, mbo waawa on wiide, "Ah, ko ɗum e ɗum jari." Coodon pewnanon koye mooɗon. Woni noon jooɗi paɗi hay huunde. Baylo noon haali ɗo haala 350 000 haa 3 millions. Ɗo noon kala mi ara heen seeɗa ko coopérative mo nganndanteɗaa. Ko minen groupement ji département Yero Fula, minen mbaɗi on coopérative. Coopérative actuellement ɗin e 52 groupement. 2000 femmes woni ɗo nder coopérative ɗo. Mi puɗɗori e 350 e nder hiraande woore nde, mi ñawlaaki banque. Ko minen liggani koye amin, haa min njotti ɗo 3 millions. Comment? Hono min keɓiri on 3 millions? 350 000 ɗi heewi ɗi famɗi. Udditgol compte bancaire ngarton, ñawlindiron. Tiga degeeji boom min njeeyi ɗum ɗo rowane. Tawaaɓe nder coopérative ɓe ɗi nganndi. Min njeeyi ɗo tiga degeeji rowane. Kala kala ko min ngokora, min peccara, ko min mbattan ɗo nder caisse ɗo. Minen ñawlo, minen ngartira. Kono ɓen noon kala rewɓe vraiment, mino weltani ɗumen tigi, parce que ko hoolaare waɗi ɗum. Si ɓe koolanooki kam han, hay groupement taweranooke. Awa onon kala noon, commune Médina Yoro Fula, minen paala tawe ɗon ɗo nder on coopérative, taw on keedaani ɓaawo. Donc, ɗo nguddiranmi ɗo tan woni, ɗo nder département ɗo tournée o, alhamdulillah, hannde tournée o gasi. On a eu à former 600 femmes ou plus. 600 femmes par nos propres moyens. Par nos propres moyens, encore une fois. Kala commune noon mo min njehi, minen jaara coordination mo min tawi toon. Minen jaara JPS o aussi, parce que ɓe mballi minen tigi. Kala commune mo min njehi, min nganndanteɗaa, min ngalanaa rewɓe bottaari. JPS o e coordination ngokkindira juuɗe. Woodi boom commune ji ngannduɗaa JPS olo ɓaŋi, hono wiyde bottaari ndi ɓe mbaɗani rewɓe ɓe. Min mbaawno wiide rewɓe no mbersu, ko ɗum mbowɗen wersugol pour ara wotto. Kono noon, coordination JPS o ngokkindira juuɗe pour wallugol moji. Minen noon rewɓe ɓe minen nganndi min mbaawata yaade ɓaawo worɓe, kono woɓɓe kala mbaawata yaade ɓaawo minen. C'est vice versa, ko complémentarité won ɗo. Donc 600 femmes ji formaaɗi ɗi, minen paala vraiment continuité, wonaa minen ngaccira ɗumen noon. Min mbaɗani continuité. Ousseynou, ko ɗum waɗi haa minen min mbaddi tournée ɗo nder département, ɗo nder département pour kala ɗo ngannduɗaa minen njehi, min ngacca ɗon numéro, mais aussi min ɓaŋat kala minen jogii liste ji. Mo hawrintina ɗumen piiw e groupe WhatsApp mo nganndanteɗaa tout le temps ko toon mbo nattinta kala ko nganndataa ɗin heyɗi e senngo ko fota waɗeede e ko on fotaani waɗde piiw mbo nattina toon. Comme ça nganndon ko hoto min tolni et aussi min mbaɗa on suivre de pas à pas ko min puɗɗi. Kono inchallah yaara yeeso parce que minen paala kalan formation ji goɗɗi min ngaddana on. Awa on jaaraama, haala ka juuri noon. On fof mbo kala mi salminiima, mi nanndo ko jantoon. Min mbiɗa inne Aissatou Ba. O formation mo mi yii ɗo, min de ni Aissatou Ba, mi meeɗa arde formation de. Mais c'est la première fois miɗo waɗa formation. Mais o formation mo mi yii ɗo, hari mi meeɗa mo yiide. Hari mi annda honno madar fewnirte. Mi yiyayno tan madar, min he ɗum ɗo weyɗi uuri, ko hari mi meeɗa ɗum yiide. Mais ko mi yii ɗo ko, o forme men ɗo, o alaa problème. Wax dëgg fa Yàlla, car machallah, o alaa problème. Min de miɗo wootani mo haa yeeso, haa yeeso Allah, miɗo wootani mo. Min noon formation ji waɗaama ɗo ko huuɓata nder Yero Fula ɗo. Min Aissatou Ba goɗɗo meeɗaano yiide e nder formation. Mais c'est la première fois, oɗo noon miɗo weltanii mo. Kanko inneteeɗo Ousseynou, Ousseynou. Min huunde wootere mi faalaa haalde ɗo. Hay sinno min faalaa fewnude ɗum, mais ko ɓe innata pâte à savon, min anndaa ɗum, ɗum alaa ga. Si tawi woni min heɓii laamu ngu heɓii min wallude, produit ji wonɗi tooɗi, ɓe addana min ɗi ga. Min Aissatou Ba de, je suis prêt. Mi anndaa goɗɗo de, mais min je suis prêt à faire ça. Te ko mi ɗo ko, mi waawi ɗum haa pare, pare. Mi anndaa noon goɗɗo ɗo. On jaaraama. Mi weltike.